ana goɗɗo gimmo sahanɗa on ɗon ta daraki sahuɗa sab kanko ma fa non ɗum no o sahanta kowa be ba kama misalu ɗo goɓɓe a tawai jangirde maɓɓe nden ɓe shahi amma kamɓe sai ɓe gara sai giya kan sahol ngol ɗon kanko dalili kawai o henday yimɓeji kawai hoore yimɓeji kanko jangirde makko waɗa ampani to ai jangirde makko waɗa ampani neɗɗo gan shaha gan kenda hoore yimɓeji na way kawta hoore yimɓe bambamtira yawwa to ayi ɗum ɗon waɗayi non ɗum hetti gin sabbi e maka malami en e bolba malami en e ɗon sosai ko waɗa ka saurarago malami en e ɗon addiniji bo e ɗon da dama amma addiniji enen ɗe anduɗen sallama ɗaya biyu sallama go e ɗon assalamu aleykum sallama biyu ɗon assalamu aleykum wa rahmatullahi nde ɗiɗi ɗum ɗon en andi ɗum e ɗum ɗon e ɗum jooɗi amma goɗɗi akidaji e ɗon gari sallamaji da dama ɗum goɗɗo kam mata sidi sai bima haɗa sallama huɗu ko biyar e ɗum ɗon to deftere en giya ɗum to qur'ana en giya ɗum bo to defte sabi e maka e mi nodda e gi Allah kowa sahata to ƴara akidaji ɗiɗi ɗiɗo izala sai sallama biyu jama'atu ko to sabi e maka gi Allah e mi nodda en jama'aje kowa hula Allah gi wallahi ta tokkita ruɗu duniyaru biɗa woy an komoye malamijo a tokkan to selay fa gin goɗɗo on hollatama bonde sai wara sendindira on ma misalu ɗo ba misalu ko gimmi bolo en ba ahan sahi arabi ko boko gaɗuɗa kanjum ɗon ɗume an piniɗa yimɓeji maɗa i dalili jangirde maɗa nden ɗon nden na way kanjum ɗon mi yiɗi hande heɗitoɓe nana en bolwen to dow kañum jadditotoɗen to dow ba on ɗume an ampaniɗa jangirde maɗa nden ko nde waɗi ampani nde ampanake goɗɗo na ko kadi mbo anta ampani mayre kañum ɗum mi yiɗi ketten ɗo to alhamdulillahi de e bisa irin nonno ummori to e dañoɓe mum har Allah ɗi to joni misalu ram misalu mi antama ba joni nara misali en ɗo jooɗi ko joɗɗini en ɗo ayi dalili jangirde goɗɗo joɗɗini en ɗo enen ma en gaɗi deydey gorgodo ko to ayi enen ma joni haka en ɗon ampanina woɓɓe en ɗon joni ɗum taskaran ɗum gatten ɗo ko woɓɓe ɗon nana belɗum en gaytina jama'are to ayi enen ma en jangirde meɗen nden nde gaɗɗon nde gaɗuɗen nden ayi enen ma en ɗon kokka doggudu wallinde meɗen to kañum ɗum mi yiɗi ketten ketta a hetti yawwa ko moye hokka doggudu wallinde muɗum i dow jangirde nde waɗi sahi yawwa waɗa lura bo to sahi ɗum him moye ñam sahi karkashi mum har heɓi ampani bige ɗum to emi nodda en gi Allah ko moye toon to sahi waɗa lura sey heɓa sahana mo dammum gin kamin sahana mo yasita sahani mo damma kanko ma o ummoto har o hollita sakiraɓe ma gaba ɗaya gariri sey ɗum ampano e mayre sabi e maka emi nodda en kusu ko watto heɓi sahi to bige to sahana ton ko demal ngal ɗo toon to Allah famtinima ngal ta yi oya e toro noddu biyamo bandiraw na noon ɗum waɗata sabi e maka tomi ɗuɗɗina boliɗe ba almajirijo on ta ɗo assalamu aleykum amin modibbo muslimin getti jama'are on nani ha komin bolwata ɗo ɗum taskaran hande komin bolwata ɗum kanjum woni ɗume woni kokkuɗa amma wallinde maɗa e jangirde nde janguɗa jangirde arabi shahuɗa na ko jangirde boko ɗume kokkuɗa wallinde maɗa to dow nden ɗon jangirde maɗa nde shahuɗa kañum ɗum hande min giɗi min bolwa to dow amma dara giya kay ko nosiri tan keñuɗa ayi a riwi jahilji boko ɗum primary tan timminɗa a riwi jahilji secondary har yeeso majjum ayi to amma ayi ɗumi doggudu wallinde gaɗuɗa kañum ɗum min giɗi joni ha min maɓɓita ha lawol amin ngol min nana kamɓe ma heɗitoɓe ko ɓe mbiyata ɗa goɗɗo mo dow lawol assalamu aleykum assalamu aleykum network ɗum hande na network assalamu aleykum to
neto o de ɗum yahayi nonno min bolwirta. Assalamu alaikum jama'are network ɗum ɗum waɗani min gardama hande. On jama'are emin ɗon nodda on bandiraɓeji bono niya kanjum ɗum min bolwata to dow haalanma doggudu wallinde nde dow kotay makko to en jama'aje e jama'are sabi e kowa sahi alifu ko moye saho ngol ɗon ngol sahi ngol wallitoto wato bandirawo muɗum. Kanjum ɗum min giɗi hande min on nana min saf bono hande mihin sahi ɗo ko saho ngol ɗon ngol mi waɗi fa mi sahangol ngam ngol ampanoyam min tan mi sahayngol gon gam mi yewdaro goɗɗo mi sahayngol gam mi siwto goɗɗo mi sahayngol gam mi wiya goɗɗo way sahayi ko mi ɓuri goɗɗo mi ɓurayi goɗɗo gam jangirde kayre wala a sahunde biya an a ɓuri goɗɗo ko an a salake goɗɗo jangirde wala non gam hande ta sahay sahu hakkunde maɗa e jomirawo kadi mbo ngol ɗon sahol maɗa ballitoɗa wato bandiraɓe maɗa ɓe les maɗa ɓe kewtayima kanjum woni wato jangirde ampanake. Jangirde ampano bono hande neɗɗo ɗum tawa a wodi ɓe les maɗa talaka en maɗa ɓe sahayi ta sahiniɓe ko a andiniɓe ko shahuɗa ayi a ampanake ɓe ɗum iri majji ɗum wallito wato kan jangirde gam jangirde nde na way shaha kawai woni jangirde fama mal ilmu illa amalu bihi ko annabijo wiɓe ra mi hokka goɗɗum nomba ɗo gam hande talfo nga salanake min nga wañi nga hoccanamin nonno min giɗi dari goɗɗum nomba hokkaɓe bandiraɓe talfo nga salanake min amma inchallahu min kokki e bo'inanayi min ga kanjum nanɗon min ɗan gaɗi hikat ɗo ɗum seɗɗa bono ni on Allah waɗani on gondi amin bono nonno nanoton min bolwata dow haalanma jangirde nde nde min ɗuma. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Awa min geɓi sa nani min ga moye min gondi Ibrahim Babangida no yewol ɗum finiri alhamdulillah mawɗo to a nana komin gondi ha taskaran ɗo hande mi nana mawɗo to i doggudu gaskiya mawɗo tabbata mun har ga Allah inda duk duniya yi dillin na'am hadin duniya ko batta ko wala inda duk wala na amfani na'am hadi ilimi ma kamata jama'a da dama komin bolwata way amma ta sahi kamma kon moye amfani sahol maɗa ngol ɗum ngol kañum ɗum min bolata to dow gaskiya har ga Allah mallam sukaɓe goɗɗum amfani ko da aini non saboda aikin jiya suka ba da expensive non suka da bangare suka nema ilimin ka da mawdu non kuma da ma jiha gada aiki handi suka kamar abin gudu da gudu non non ana zai kan gudu da mawdu non Allah da kide da kake yake da wurin kawai da ta kace non ko shi ne da shirin kanne iya ina wanda ne a dole da gudu da musamman non to network ɗum ma min nantama sey assalamu aleykum assalamu aleykum assalamu aleykum wa rahmatullah amin wa aleykum salam momin gondi Ibrahim Bogobiri ne lemo daga cikin garin Narkuta to ya garin Narkuta yawa gari Ibrahim gari lafiya galau Allah saka muku da alheri Allah mu duba muna gaishe Allah mai da ku lafiya amin amin gode Allah mutum a je gida lafiya Allah saka muku da alheri amin assalamu aleykum
alaikum salam. momin gondi Nedde Awal Abdullahi daga Jingi. Awal Abdullah daga Jingiri. No Jingiri ɗum finiri? Alhamdulillah mi honi o musuli mi honi na sosai. Imanamma